te en jii kadi yimɓe ne mbiya konngol ko constitution woni dow konngol mais neɗɗo ka dimu kanko ɗo haalande o haala ko ɗemɗe fof oɗo sikki o haale pulaar o haalde ɗum ko hilifaɓe men o haalde hilifaɓe diine men yakoraɓe men ko ɓen o haalde o haale wolof o haale français joni kam neɗɗo ala ko wawi majjude varu ñamɗo hen onon kala mbino mbaɗa pawno ɗum var donc ko wiide tan ne moƴƴino hande o to gonɗen ɗo ande kanko jeeha walla yahata par ce que constitution mo mbiyato constitution c'est vrai ko yimɓe mbaɗi ɗum en jii hay wonnoɓe hay les constitutionnalistes kamɓe koye mabɓe ɓe lurde koye mabɓe oɗo ministre la justice gonɗo hande kañum darnoɗo wi Macky Sall mum todde def benel mandat jeehna Oumar Youm ko avocat Mimi Touré wi noon Oumar Youm ko avocat kam fof mbi noon e woɗɓe winoma ndiwaɓe fof ɗe gandi donc ko woni probléme o ko il faut donc yimɓe daro hen kaala ɗum quoi so haalaka hay goto tan yimɓe paayi woni wiyoɓe ɗo hen so heddiɓe opposant ɗi kaali ɓe jaabo kono min mi famani ɗum quoi ma Allah fabodal kono ɓoɗen kam min mbaɗa yakori aɗan ɓoɗo jogno sikki o waɗata 3e mandat mais hande to jarten ɗo hande oɗo 2023 nanɗo o ɗamini wonko uurtama pétrole e gaz o ne uurama quoi ɗum cikkuɗa kam hande aɗa felliri ko mbaɗo 3e mandat no jiiruɗamo ni quoi mboɗo jaggi ɗum Allah noon andi ko waɗata mais mboɗo jaggi ko mais waddemo candidature mana 3e mandat holɗo faari leydi ndi cikkuɗa ko jamma jaam hendu ɓumdu walla so renaki ene wawi dilide leydi ndi eyyi sen tungnima ko yahata ko sen tungnima a yahata hendu yawru ndu eɗen gandi waɗat caɗele 8 mars ɓennuɗo ɗo henno eɗen gandi caɗele mbaɗino joni ɓe mbiyata ko wattata ko wayno wattata ko yimɓe hande ko sahudinɓe mi yii wonɓe opposition ɓe surtout noon wonɓe Seydina Ousmane Sonko hande ko sahudinɓe e nani koɓe kalata ko soɓe kaali ke e nanti ko ɓeeto jaboto ko donc ko affrontement waɗata so waɗi noon yimɓe ñandori hare ñiiɓe ko ayre coɓoƴƴi hare ñiiɓe ko ayre coɓoƴƴi moƴƴi yimɓe gummo anduɓe walla hilifaɓe diine ɓe walla khalifa généraux ji gummo kaala e haala ka hunde règle ɓuuri sinon to faya ɗo wongoɗo sikkat noon fundata hoore mum tan wonko arwita so waɗi wonko cikkata fundata hoore ma tan manam ko jiɗɗa wiide so waɗi yimɓe so kowri sukaɓe so kowri musiba narullahi par ce que état o ne jogui kapturi kamɓe ne wasata ɓe mbaɗa préparé ko kapturi mbiɗo kam min mi soodi kasan kam mi yoɓi ñamalam ñande hen fiɗima maya donc oto minimise oto jawen ɗum ko haalte ko oto yawe konngudi kalteɗi ɗi ko hen musiba o arata konngudi kalteɗi ɗi ko hen musiba o arata voilà holno mbawɗa lirude haali joni haala Sonko e projet ji ɗi ganduɗa kufɗi Sonko ɗi fof plainteji kewɗi kufɗi Sonko yimɓe hewɓe ne mbiya projet Sonko aji kanko makko e Adji Sarr o hay hunde ala ko jaggi ɗum guila nden ha joni ko yiddata mana wadde kolde neɗɗo o motivé beele haɗa ɗum yaade e 2024 élection 2024 sans Karim sans Khalif sans Sonko holno liruɗa ɗum cikkuɗa ɗum ko wasi adde ɓurɗum woni ko wadde watno ɗo en 2009 ɗum woni kanko watno en 2019 c'est ça so ala dariɓe kay opposant dari c'est pas là on donc cikkuɗa Sonko wasa waɗede validé est ce que cikkuɗa jibinta kadi firde mais wona Sonko tan kay yimɓe fof Khalifa non yimɓe tuma PDS manan bon ko libéroji non PDS yimɓe tuma ɗum ko libéroji ko gotan koye wadde luke yogo ko libéroji ne emen jiiɗi minen de men jiiɗi Karim wadde wona président te Karim wonta président ta wonani candidat donc hayso koɓe jiiɗi ko foof ko PDS yiiɗi hawrude ko foof ne wawi taw wonde jomumen jewtu less ne waɗi wawi wonde kadi yaade s' accord mbaɗade goɗɗi mbaɗi noon kono ɗum fof waɗ noon min andi e men ko nawde Karim en 2024 wona président te Karim wawa wonde président taw wonani candidat no wadde kay so tawi o mbiyama ɗo mbaɗe amnistie poɗɗon ko jabde non amnistie sona ɗum ɗo joni gandi projet kam o mbawa projet wawa hejjude ɗo e nayi ɗum ne woodi min mboɗa andi kalɗa ko hanki mi haali ɗum wone goto e joni téléji mi haali ɗum hen mbimi amnistie wona procédure jawɗo non révision de procédure wona procédure jawɗo ɗum enen gandi ɗum enen foof kono kadi a wawa jabde hunde ka waɗani nden firti en titre contredit a wi a wujjani yimɓe jeeyi tawi a wujjani an so ara weɗa yaafe kay naɗi yaafete ko waɗi kono aɗa gandi kadi révision procès wawa wonde hanaka noon taw laamu ngun jogui peeje goɗɗe wadde ha wawa ha laɓɓinaɓe ha jaam dañe Sénégal par ce que ɓeɗo so goppaka jeeye élection ngaji garoɗi ɗo ɗi e ganda ko jibinata leydi ndi so wonti Sonko nani ga Khalifa nani ga Karim Wade nani ga hen soɓe donc hay goto anda quoi mais l' essentiel padandan ha ƴewno koko ministre de la justice yaltinte waɗi won ko ƴeew peeje ɗe ha ƴeewno peeje jaltinte
D'accord haɓe mbiya Sonko en walla wa Pastef en mana ko yimɓe violent ji yimɓe haaloɓe ko boni haaloɓe sa ƴeewi e meeting battiɗo meeting mana réplique o haalaji kewɗi kalama hen haalaji kanturuɗi mana kalama hen beele e cikkuɗa banggueji ɗiɗɗi foof ala yimɓe ɓe ganduɗa mon fof ko wiɗi ɗum haalata par ce que parfois ni aɗa neɗɗo wiya Sonko yo ware Sonko bon eko nandi hen eko nandi hen beele ɗum kadi cikkuɗa huɓata firin non mi haali ɗum gilnani hunde woni ko hunde hajaka hartaka violence hol fotɓe hajade foti hajade état foti hajade neɗɗo sa waɗi ka fat cogueɗa jaggueɗa an nene activité sokaɓe ɗo ko kaali won kaalaji walla yaltinde foroje jalde kaali walla ñamtinde ko kaali ko imam ɗo haalno ko jagga cogaɗo hen won enseignant goɗɗo haalde ko boni yo Sonko jagge wara yo hirsi waɗani hen ñande fone haale ala député ji wiyimi jogui jasiji amen hayso jasiji ni taw ko no haal ɗum ni no haal ɗum ni ko firtima caggal ɗum kono c'est un peu violent donc ɗum ɗon noon ko moƴƴi ko laamu walla ñawore yo fondi fof poti hen kala baɗɗo ko boni yo holla lawol ko ɗum nafata mais en jii ɗo ɗum hande to gonɗen ɗo ko guerre des paroles woni ɗo hen yimɓe kabar koye haalaji ɗum jibita goɗɗum ha juuta jibita goɗɗum gontata gongre ɓoggol haala wona ɓoggol mais so wacca hono juutat ko ɗum woni probléme o yimɓe goto fof ne haalda banggue te ko haalte ko ha joni ala ko hartata hen est ce que wona ni gaddiɗo leydi ndi waɗi yimɓe mbaɗa en jiiɗo hen wonde réseaux sociaux ɗi konko wiyaji ɓe onon ɗum ngende xaar pour que on mbawa yaade mbaɗa ɗo mbaɗata ni ko ɗen addi ɓeɗo won ministre uji mbaɗa ɗo hen ko réseaux sociaux gon ƴetto yimɓe réseaux sociaux gonno ministre gonon ɗiɗo walla tati tan ɗo hen ko ala kaltano ko boni bindanno mbaɗa posté nder réseaux sociaux ha mbaɗa ministre kala mo haala ɓeɓe kaali sa jaabaki ana a jeeyaka hen saɗa jaabo tan ko hen jeeyɗa mamba ñaande ɓe foto gonno wona mbaɗno ko fuur gonno kono ko artirde men wona haalde défendre le parti au pouvoir ne kaala ƴetto ala mbatta Kalifone Sall en ɓe to gonno wona to caggal gon ƴetto yimɓe mais woni probléme o ko yimɓe a waɗata hunde ganduɗa ko fewani kola rewntake lawol goɗɗo waɗa hunde jaggue donc woni ko mbiɗa nane ko kumbam nde kumbam mum ɗum woni probléme o justice men ko ɗon wayi hay gestion ni état o hande o ko noon wayi aɗa wonda men tan min balluma a wonda min ballata exemple dokkat mam patan ko ƴeew dans les communes de Fouta kala commune jiiɗa lampadaire uji gonɗa koye affaire gonɗa ah bon ka responsable affaire daña ƴeew commune aji gonɗi te aɗa ƴeew commune hay lampadaire goddaraki ɗon sa ala targal tan jaggue e nder ɗum ɗo aɗa ƴeta vas y o añam gila ɗa hen hay jaltoya fof ko lampaji hay ladde de ko lampaji ɓuri winda hen yo woni toon ya bokko jalluɓe ya je sais pas mais c'est comme ça ko ɗum woni probléme uji yimɓe poti toutes les communes so wiyete ko son à égal dignité ɗum code général de culture wi kono est ce que ne woodi walla waɗani même dans la répartition des fonds projet ji programme uji état ko waɗirte kono waɗira a wondami ni mballuma a wondami ballata ko gonga hande waɗoɓe politique ɓe moni foof nena fooɗana manan neɗɗo mo wondi o nena fooɗa neɗɗo manan mo yakori o kono won konngol gotol yimɓe heɓe ne mbaɗa ɗum manan utilisé wiide gotane président Macky Sall par ce que manan koye men jeeya gotane men mana ko ɓiɗo pul république yahata koye enɗam walla yahata koye holɗum ɗum ɗon en gandi haalnawɗo neɗɗo bandum c'est vrai neɗɗo awa anje bande mais goto fof ne jogui yiddema joguiɗa nde te nder ɓoɗo kadi ɓoɗo wasio yimɓe yo jogodimako wondimako neɗɗo ko joguiɗa ko gonɗa ko kolɗa ko jaggu ɗum ko Allah tan jowa neɗɗo hay goto wawa neɗɗo haydara wondani e laamu dañata walla wonde neɗɗo o ko bandam ñam wallumo c'est vrai goto fof jogui bandum sen mbaɗi noon ko aduna Sénégal fo sat addata ko guerre des ennemis addata ɗum woni dans certains pays africains a yi ɗum waɗaka barke eyyi neɗɗo ko politique e diine e enɗam wona gotum politique ko haaju mum yahata politique ko politique intérêt tan woni hen bañɗomo intérêt tan ko jaggo ala intérêt hayso bande so Allah ma intérêt ko ona haalpode fof gonde Macky na séra fof gonno e Senghor wona joni fof gonno Abdoulaye Wade walla Abdou Diouf c'est ça est ce que on message addoyta janggo firina so tawi waɗi wayloji to tard ma addoy ko aroyta ɗum ɗon ko aroyta mi ñagaki ɗum Allah mi anda jogori wonde kono ɗum ɗo ko yahata ko so woppaka ma jibini goɗɗum adda ko har enniji addata ɗum noon wona hunde moƴƴere neɗɗo o Macky Sall juuɗe fof ɗe gonde mum serraɓe ɗe gonde mum sara kulleɓe ɗe gonde mum halpare ɓe gonde mum Macky oɗo Sonko hande o jogui des cadre taw ko halpare ɓe gonde makko o jogui woɗ leƴƴi gonɗi e makko neɗɗo ɗon sa yiɗi haalde anda kalta ko won kalta ko jibinta ko musiba neɗɗo toujours saɗa haal gonɗa par ce que won kalta jibinta ko musiba konngol ma battidigol e wasiyade wasa won ko jinda hal taw min namdakima eyyi yettudema tan jarudema encore dañi kadi plaisir mawɗo joddadema par ce que souvent eɗen mbaɗa ɗum
kadi andude minen kam ko men politicien ni kono min ɓuri non ka politicien baɗɗo fayida sabu acteur développement minen ko acteur développement galoy naɓe fof kaali min kay dokku min andude holko ɓe guittirma mairie galoy ha joni gasi tan ñande cagui ɗum Allah gay ɗum tan mbay kawi kam mimi gasi tan gasi fof gasa haɓɓaɗandi wona anjimimi wona wasmi liggade wona wasde liggade vraiment c'est ça ɗum kadi fini ɗum woni ko firri mum jamma ñalawma min galoye min goni min jaltani galoye sinno won min bondirno e wajiɓe ma ta wonta e nder wuuro ngo walla sahar hunde ngo nanta ko bonni nanta mais alhamdulillahi rabbil alamin Allah ƴetti galoyenaɓe foof gonduɗo e amin wondan en fof ƴetti ɗum min jarni ɗum min beltini ɗum kadi min gandi wiɓe yimɓe kadi min en tant que ex maire je me considère toujours comme maire kala ko foti waɗede ɗon ganduɗa hoorema gandalam hokkimi ɗum balla mbagam hokkimi ɗum boɗo je suis prêt à mettre à disposition de la population de Galaye par ce que dokkemi ko heewi ko nañmi fi aduna hannde o ko heewi hen koɓe dokki ham ɗum c'est vrai min ɓooyi wadde goɗɗum min ɓooyi nder ɗum ɗeji goɗɗum kono ko kamɓe ɓe jeeya hen ettude Galaye e diwal Galaye fof noon e Sénégal fof mbiyen par ce que Mbacké Ba wona Mbacké Ba Galaye tan ko Mbacké Ba partout Kobilo salmini pende cimbo au passage e fof minen gonduno e wonɓe partout ha partout joni a yeyat walla non joni holko mbaɗa ha joni ko ganduɗa ɗum ɗo tan woni hankkadi ɗo ko ɗum ɗo woni mana liggey ma kala mone e jaggan mane walla kala mone liggodiri e mane ko on banggue tawanma ko no Bella wini je suis dans l'entrepreneuriat joguimi ko entreprise am joguimi mbaɗanmi ko prestation de service formation en waɗore kadi koyno kayitaji juddu eɗen gandi hande au Sénégal kayitaji juddu ko probléme te yimɓe ganda kala kayit mo joguiɗa so moƴƴani jogui voie ɗi ndewata ha mbawa ɗuminde wadde ɓe défendre au niveau du tribunal rewde processus o ha kepta kayitaji ma tawa tampani walla so moƴƴani waɗa annulé ne ñaga gonɗi gueɗe goɗɗe mbaɗe noon e wadde funtude bureau en wadde des sessions de formation dans les mairies e gueɗe goɗɗe mbaɗe noon ɗum woni ko mbaɗanmi hannde o ɗum kadi janggumi ɗum gandumi eyyi par ce que min avant mbaɗade politique gonɗumi animateur de projet mi ligguima fafde kotol pelle fuɗo ngam amdare ɗon gonɗumi hunaden partout mi guila Diaba ha guila Jeyrba ha Dambankani ko to ɓaɗa fou wuuro ngam walani hen donc mbaɗa ɗum no fewi koye dillannomi hen duttimi mboɗo jogui ligguey to wona politique wona ligguey mboɗo jogui ligguey mbaɗanmi ko hen duttimi mbaɗa liggoto e yimɓeɓe ɗo joni gomi ɗo kala jiɗɗo passeport en walla jiɗɗo carte d'identité walla goɗɗum en fof mi holluma lawol ngol ndewata ha mbawa dañde ɗum tawa tampani par ce que yimɓe ne loro funtoɓe ne keewi loroɓe ne keewi donc ɗum noon dal ko ɗum transport banggue transport yahani toon transport waɗi ɓojjino an ko transporteur gonnomi wujtin socio ko transport ko ɓoyani ko Mbacké Ba transport wadde bus ɗi ganduɗa hoorema tawa ngala Versailles bon des bus climatisé wadde kadi taw ko Fouta Dakar tawa bio woni Samori yimɓe ne mbawi yaade hen mais finalement yimɓe kadi hawre kadi accident o waɗi bon probléme gonɗon ɗi foof joni otoji garoji mais donki arde donc sonde wonande France uji gonno donki arde bon ha joni kam mi continue otoji migno ɗi mbaɗat transport mi continue transport o kono kam activité principale mbaɗami ko entrepreneuriat mbaɗami non Mbacké Ba Allah jarama merci kañoɗo ka moƴƴo ciao bandiraɓe wonno koɗo men ko Mbacké Ba so waɗi ganteɗe yewtere he min ñaguema yafuya so longguere mawde waɗi nokkuɗa ɗum jomum yilno Winndere-tv ha yeeso ko lawol